La ilaha illa astaghfirullah. Ferme-moi. Quoi? Subhanallah. Subhanallah. Yo Allah dandu en. Yo Allah renene bune musibaji je brigite bala. Bandiraɓe ko en dirguite men. Aduna tollima ha ɗo gandanɗa hoore ma. Yimɓeɓe mbatti fijji ene pijira haala ko heddi sowona fijirde njuulu. Ɓeɗo wonɓe comme ne annama jamani. Ɓene njuula e nder njuulu ngu ene ngama hen. Ɗum noon ko kilip mo gandanɗa hoore ma mbaɗa ɗo Nigéria ko Nigérieji ɗi mbaɗi ɗum. Eɗen ñaago geno noon ɗum ɗo yo haadani en Allah walla haadani en e jiiɗe ɗum ɗo yiide ɗum ɗo ni vraiment ko bakkat. Kono noon fotani bettude en nde tawno kala ko sifano e akhiri zaman ene wayno yettima. En jii ɗo rewɓe karata worɓe. En jii ɗo yimɓe nattata jogade kersa hollirde ɗumen koye mumen ɓurani ɗumen fuuf suurde terɗe mumen. En jii ko wiyatano wonde nouvel ordre mondial ɗo ko gandanɗa hoore ma ko yimɓe iblis en ko kañumen jahata ha jiima aduna o konta aduna o gitta ndimagu men gitta en e nder diineji men kada en tigi rigui ha joni baraji paggono en bakutuji jaadene mumen iblis jiima en ha natten wonde ko gonnoɗen ko. Eɗen ñaago geno noon ne ɗum wasata yettade en. Kono noon kadi eɗen jogui en kulhuli nde tawno faramaçon yimɓe nananoɗo tan kono watti yiyede nder leydi ndi. Dabbati gorkati watti yiyede nder leydi ndi woni LGBT ha hande yimɓe gandi holkoni couleur aji mumen. Ɗum ɗon foof noon koye nder maale wattande jamanu jeeya. Hande ene satti ɗo neɗɗo yahata ha ɗo gandanɗa hoore ma iblis ronka homti ɗum ronka homtude ɗum. Ɗum woni gueɗal ngal. Bon enen noon eɗen poti artirde mbatten hakkillaji e nder koye men no feewi paamen wonde koye diine l'islam jibineɗen ko hen woni nde mawnuɗen wonko diine l'islam jaaɓi wonko diine l'islam sali. Wowi kay wonde ko neɗɗo o ene waɗa ene suuɗo kono ala ko heddi sowona feññinde darade e nder kilipaji e nder oɗon tuma aɗa ɓorni comci daneji eywa ɓeɗo ne berti ha joni sajjeduji men oɗon tukko oɗon tokkiro oɗon ngama wono woni tigi rigui dow ha joni soro oɗon jalkita diine. So tawi noon bon yimɓeɓe ne kaala haala jojjande aade so tawi yimɓeɓe ne kaala haala wonde aduna o en tonnima hen ha ɗo gandanɗa hoore ma liberté d'expression goto foof ko wela haalde ni haalde goto foof ko wela wadde ni wadde kono noon yimɓe ndeno ko gandanɗa hoore ma ɗum ɗo ko yimɓeɓe foof ndendi ɗum kadi yo yimɓe ndeno ha joni tarikaji ɗi yo yimɓeɓe ndeno laabi diine ɗi c'est très important. Gonɗo e lawol mum yo horma lawol mum respecte lawol mum kono kadi respectudema lawol ma e kadi tiiɗedema lawol ma woto addane jalkite e bonnide lawol janangol ko ɗum woni gueɗal ngal. Kono noon hande haaloɓe ɓe gasani ko nanoɓe kuuɓi kala ñalawma mo pinɗa ma neɗɗo findin ma tindin ma hirjin ma jertin. Kono noon kadi ene yurmini ene hamni nde tawno ko wonno e nanallaji ko foof battini tigi rigui e nder noppi yimɓeɓe watti yiyede ha e nder men. Yimɓeɓe nati hudde nati hersude nati jertade nati suuɗade hunde fof ko weññe ɓe waɗata. Ɗum noon beele sukaɓe so mbayini walla jeunesse mbayini walla yonta hande o adrini hen beele mabɓe nden fartange wawde wonde yakare janggo non min mi sikkani saabu ɗum ko ɓendata weela ko so safi heewi ko uurde kono noon ɗum ɗo ko urata ko waɗa ko barke ko urata ko moƴƴani. Hande moyen ngaji ɗi foof ne moƴƴi gam hebde kokoreje moyen ngaji ɗi foof ene moƴƴi gam tinede moyen ngaji ɗi foof ene moƴƴi gam hebde buzz moyen ngaji ɗi foof ene moƴƴi gam ya watte hakkille e nder oɗon tuma. Ko hande tan jiyata neɗɗo o farnoro ɓortade comci makko ha laaɓa ɓuranimo fuuf suurde terɗe makko saabu yimɓeɓe jaa ɗo gandanɗa hoore ma ɓerɗe ɗe koko ñawi hakkillaji ɗi owi golle ɗe ñoli ko ɗum yeehi ha ɗo gandanɗa hoore ma so tawi wonde aɗa waɗa ko moƴƴi tan sa renaki
wat boniyankoɓe ɓe mbattata e ma hakkille kono so tawi aɗa waɗa ko boni tan nde tawno ko bonande nde ɓuuri jalɗude yiɓɓe ko boni ko ɓen ɓuuri hewde e nder ɗum tuma ko ɓen woni wattoɓe ma hakkille so tawi a darima aɗa haala ko boni tan yimɓe fof dogonma mbaɗma suivre so tawi noon a haali ko moƴƴi ɓe mbima wonde o ko haala koko golle puyɗo on heewi moral uji gueɗɗo ne heewi haala neɗɗo noon hankanti so tawi haɗo yeehi haɗo gandanɗa hoorema an moƴƴere ka guittuɗo ɗum e nder hoorema a yiyata ko moƴƴi a nanata ko moƴƴi so a yi moƴƴere jaggirta ɗum wonde ko bonande sa yi bonande jaggira ɗum ko moƴƴere ko ɗum saabi hande noon e nder réseau sociaux ji ɗi kala ɗo jaaruɗa e kala ɗo jaaɗa ene satti ɗo jiyata wonde neɗɗo yiɗa ko moƴƴi hankanti yimɓeɓe ha jeehi ha ɗo gandanɗa hoorema kañumen ko surtodirde tan e jofodirde e yennodirde e ƴettodirde e ha joni jofodirde hirgueji tuuma ɗum norta en yeeso kadi aussi diine l'islam ko gena hormi ɗum noon diineji ɗi fof goto fof ne foti hormanade goɗɗo o diine mum kono sa jalkiti diine jalɗo tan jomum ɗum eɗen gandi mettat ɗum vraiment c'est honteux bandiraɓe mbatte hakkillaji e nder koye mum hande e nder oɗo saaha neɗɗo fina tan tawa heɓani bakkat ko probléme nde tawno hay sina yiiɗayaki bakkat ma bakkat artawma ko ɗum woni gueɗal ngal hayso galle ma joɗiɗa ma bakkat artawma so tawi wonde an a felliti wonde wasde e nder oɗon tuma yiide bakkat walla wasde wadde bakkat tan a fellitu wonde patɗo walla wona gumɗo walla wona mumɗuɗo nde tawno haysa addanaka haala jananka haysa ƴeewyani haala jananka ma addane haala jananka hay sinno so tan wonna a yiiɗa yiide sa yaltiɗo tan wonde a yiyat ko gandanɗa hooremaɗo yo subhanallah hay sinno a yiiɗa nande kala ñalawma pinɗa la même chose so tawi wonda udditi portable ma a daari a naati nder réseau sociaux ji he ñande foof so tawi wonde tigui rigui a joni ka kulɗo Allah sa renaki subhanallah tabbitte koye ɗemgal ma donc paame wonde aduna mo jikki ko gasata mo jubbi ko gasata mo mefti ko gasata mo ɓafti ko gasata ala ko gasata sona laamu gueno yimɓe hewɓe ɓe gandanɗa hoore ma ko humti ɗumen no weeɓi nde tawno hay sino wonde janggi ha ƴakki kayitaji men nden jangde ɓe kutorta ko ɗum saabu ɗum ɓe ndewata tan ko tendance neɗɗo wiya wonde ko an woni ɗo ko an min jiyata ko an min jeeɓata wona e gufnade hen e fandorade hen sikka wonde aduna Allah fof ko kañum yeɓata tawa noon a anda ɗo gonɗa ɗo e nder oɗon tuma kala neɗɗo ganduɗo holko woni neɗɗagal ittantama gueɗal hormatako mo wattortama c'est très important mais ɗum ɗo kam vraiment ko hunde hulɓinide kadi sa tawi ñalawma kala ne pinɗa aɗa ndaara ne aduna o yarata ni ganda wonde tigui rigui ha joni aduna o koko gasi ha laaɓi ceerno voilà sabu à chaque fois so tawi aɗa yiya ko wayni henna aɗa huccite ko wayni henna aɗa faama exactement no hunde yarata ni ene hunde sifori ni tan a andat exactement ko yahata e aduna ko fewani walla ko sukaɓe gone wadde ko fewani te kadi ɗum ene wawi yaade ha bonnanma walla bonna e gurdam ma walla aussi addanma caɗele ɗe gandanɗa hoorema vraiment ɗe pewani ɗe jooɗaki quoi c'est très important ɗum noon sikki ala on beltanama on beltanama on ñaganama gueɗe moƴƴere onon kala e kuuɓal